bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo gonɗon ene gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti jignaɓe ɓe en ñaguima nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen kañumen e mayɓe julɓe kala bandiraɓe en garti kadi hono no gowɗen ni tan wadde gam ɗowande on yewtere pamen pamminen yewtere nde gowɗon hebde e kala aset tawi eɗen garta hen e actualité mo ganduɗa kañum ɓuuri mantinade e yontere nde e hande noon ko adi foof caggal nde calminɗen bismiɗen bandiraɓe yeeɓiyankoɓe en mbiyatɓe taw kam hitande jaam hitande daɗal hitande kisal hitande cellal duumingal udditare yaajede en duwanimamaɓe nde ɗo hitande hesere yo Allah waɗan en jaam kala caɗele ɗe joguinoɗen e nde hitande yalla ittu ha laaɓa guila e ñabbule ha e foof en jetti gueno no feewi hande noon woni toɓɓere men adande e pamen pamminen e nde ɗo hitande ujunnaji 2025 en garti no gowɗen ni wadde sikki ala eɗen gandi ko Pindi Média rédaction muɗum heewi addande on nde ɗo yewtere ha hande kadi koye ngal jaɓɓal gonɗen eɗen kewno wondude e Mohammed Ndim mo ganduɗa machallah ne waɗa hen golle payodinɗe wondude Elhadj Abbas Sarr hande noon nanganiɓe gantu kono en gardi emo ganduɗa machallah mawɗo galle o hono Abou Samba Diop sikki ala eɗen gandi kañum ne ko ganduɗa ko kañum tigui woni ko remata ko e ko yowiti e humpito to banggue leñol ngol ko hunde mantindinde kono kadi ko gorko dariɗo hen lang kanko kadi ardi en ɗo en jettiri hen gueno no fewi kono kadi wonani en kadi weltare mawde machallah ardemo ɗo lomtade ɓe gondanno ɗen ko adi foof eɗen gaddi toɓɓe no gowɗen ni tan wadde toɓɓe ɗe kadi ko toɓɓe cuɓade e nder actualité o ko adi foof toɓɓere men adande eɗen gandi horejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye o huccodirino e ɓiɓɓe leydi ndi hono no adorani e ñande jamma 31 décembre gam discours à la nation oɗon discours à la nation noon sikki ala o yewti hen toɓɓe kewɗe kono noon eɗen cuuɓi hen toɓɓere wotere nde ganduɗa kañum woni nde jewtirten hande woni toɓɓere yoytinde nde e déclaration de patrimoine tawi koko waɗa généralisé ɗum ɗon woni ko jewteten ina jeeya e ɗeɗon toɓɓe ɗe ganduɗa ko kañum o haalno e oɗon discours ko refti hen ko ma en kaal e limogeage on mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Diagne eɗen gandi ɗum ne woni ko yarda ata e no fewi caggal nde o suuti ɗiɗo konnguɗi faade tirailleur uji leydi Sénégal o wattidima ittede e golle makko o ittama toon to galle lamorgo to ko wona ɗum en deftin hen ko rippa kadi e nde ɗo yontere tuggi ñande alhamisa nde faade hande woni alhaali Maimouna Ndour Faye debbo mo ganduɗa ko debbo jaydiyanke gardiɗo jayɗe ɗe ganduɗa ko kewɗe ha e kaalirde aya o habrirde kañum caɗele ɗe dañi to banggue lawol hani kala jeey muɗum gendarmerie ari ñande alkamisa nde gam heptude ɗum ɗon koko yowiti e caɗele ɗe o hebno to banggue lawol ko refti hen ko ma en kaal e toɓɓere kadi annude e nde ɗo yontere woni wargo teskago ngo toon to Malika oɗo suka debbo mo ganduɗa ko Suwadou Sow tawi ɓuuri andirede ko jaari e warede ɗum e nder salle de bain tawi waɗi ɗum ko bamum sehil mum toon to Malika ɗum ɗon kadi woni ko yarda ata e nde tawno ko hunde musde wonande renno ngo bandiraɓe ko ɗum ɗo rendi woni toɓɓere men hande e pamen pamminen ko adi foof hade men natande mundi e yewtere nde calmodiren e Abou Samba Diop gorko pullo a salminama debbo Dia jammolo jamima ko tambi funnangue est ce que a salminama a heeɓi ngaari a heeɓi ngaari ngaari ma darima salminama salminama teddugal a yettama e dande ma e golle ma e balle ma e anniye ma humpidema leñol ma haɗo gandal ma tolni mo kala diwa ko diwal mum a dewi diwal ma jarama en mbawa lamtade ɗo Mohamed Ndim en mbawa lamtade Abbas Sarr saabu wiye bandiraɓe min wona fanniyanke to banggue mataw dawugol kono sa ɗeɓi wonde fanniyanke to banggue ganni e suwa tan naata hen e suwa ndema awo e gaynaka e sari e dawugol e ko nandi hen seeɗa min wona fanniyanke muɗum ko adde ittudema yewende fittande hulata yewete kono maɓe carte bandiraɓe wonoɓe ɗo ɓe mi ruttuma konngol donade bandiraɓe hitande nde kujunaji ɗe nogas joyyi yowon hitande jaam hitande cellal hitande ɓamtare hitande jokkere ɗam jurde balɗe moƴƴuɗe bantade arsugo diaƴo e pamodiral hakkude men ɓesguji men e deeƴal e nder leyɗele men to banggue dawugol
kono on Abou Samba Diop anna wiyama bone heureuse année ñaganama hitande jaam hande kam yewtere nde ko ala dawme nde waɗi yewtere nde hande ko yewtere wonde ala dawme saabu noon so tawi hande ko an jooɗi ɗo mboɗa andi humpito ngo ma ɓuuri yajde a wiya wa lomtade Mouhamed ndimen kono noon en tout cas lomtade yolne weeɓani kono noon machallah karen ɗon daɗɗeɗe ko mara ko hankkadi koko huftidini Abou Samba Diop nataɗen e bundi yewtere men no mbiruɗen ni toɓɓere nde gaddotoɗen yewtude nde woni toɓɓere discours à la nation mo horejo leydi ndi wanno président Bassirou Diomaye Faye ɗum ko ñande 31 décembre eɗen gandi ko hunde adorade kala horejo leydi garɗo ñande 31 ina heewi wadde oɗon discours ina jeeya noon e toɓɓe ɗe o haali sikki ala o haali toɓɓe kewɗe kono eɗen cuuɓi nde ɗo toɓɓere woni déclaration de patrimoine tawi ko baɗɗo ɗum généralisé woni agent ji ɗi foof kala hen mo ganduɗa ene liggo to banggue laamu alay saago waɗa oɗon déclaration ɗum ɗon noon ko hollirde walla fiide e pencu walla yalta haala ko jogui ko e ngaalu holɗo tolni haade muɗum haade andede so ɓenni ɗon ko jogoto ko beele eɓe mbawa andude beele ɗum ɗo wonko ɓeyda hen to banggue fraude walla to banggue mbuñaari e ko nandi hen ɗum ɗon an holno jiiruɗa o ngal ɗon pellital beele ma weeɓ walla ala weeɓata wiide ne waɗa ɗum généralisé saabu eɗen gandi won tan ɗo ɗum hanno oɗon déclaration de patrimoine ina wonno kono wonɓe ɗum toɗɗino tan hande o ɓe mbi ɓe mbaɗi ɗum généralisé alimata jarama hadde ɗum wi bandiraɓe kabdiɗam abou Gaye ala ɗo ko ƴewɗo cabbi bandi ko noddi mum wocci e walal ɗo yahanno so yiiɗaɓe cabbi ko fewi omo yiiloyo cabbi kono mawtaw banda men ɗum jogui cabbi min salmimo kala ɗo woni ma gatti yewta men sallo jaaɓi halimata jarama ko wadde fof min déclaration politique général o mi heeɗima ɗum jafoɗa à la nation mi yeyito Ousmane Sonko ko jooma e kalannomi discours à la nation discours à la nation way gagaɗam nadde ko mbiɗa ko discours ni min noon ko ɗiɓe ngakkirde men ko heewi saabu no adoa en mbawi wiide noon no Senghor wonno Abdou Diouf goɗɗo waɗi yo waɗa noon kono won toɓɓe paddoɗoɗe hen ɗe ganduɗa o yettaki hen fof no wawa yettudede ɗum nde ɗo toɓɓe cuɓiɗa noon aɗa wawi haalde jabta hoorema ɗum weeɓani woni weeɓani goho so mawɗo wona e galle ina fiya sukaɓe yo culmu yiyata hunoko mum ala laɓagal woni yo mawɗo fuɗɗo hoore mum e wondiɓe mum e gollediɓe mum wona ko laaɓi ɓe mbawa goɗɗo fof mo laɓɓinami ɓe mbaɗɗum e lawol ɗum woni weeɓani nde gueɗal ɗimmal ngal yimɓe ɓen to banggue laamuji hadde ɓe wadde koɓe mbaɗanno ko ha yetto ɗon no wawi eɓɓede mi wiyata wonata so woni no moƴƴi no feewi saabu koko temedere ponno hutorade ɓesguji ponno ñamde ko fonno liggoyede cellal ko fonno haɓede basal ko fonno wallitede banggue nguura neɗɗo goɗɗo muufo ɗum ha laaɓa ɗum wona hunde wemde to banggue noon haalde ko jogui ko hayso neɗɗo ƴette laamu guila waɗa enquête de moralité ina witte to banggue ngandi mum to banggue beele ko moƴƴo beele ko pewɗo ko diigu mum e yimɓe mum e ko nandi hen ɗum ko ɗowe wonde ina haala hen ko jogui kono haade ko neɗɗo tan jooɗi ina haala ko jogui beele neɗɗo wawi haalande hoorem ko jogui ko foof koye lawol e koye an lawol gueɗal keddigal ngal so tawi ko neɗɗo a waɗa déclaration haala no heewi jaaɓe sisiɓe jagɓe jogotoɗo hunde mogga waɗa inde keyniraɗo waɗa inde denɗiraɗo waɗa inde baaɗiraɗo e inde gollinteɗo e inde koddiɗo ɗum wona hundeji beeɓe wadde yurnade ɗum halimata wona hunde wemde wona hunde wemde kadi sa e sa foof laamu ko politique yiɗi ko militant ji neɓɓe jahat jaggo ha ɓooya oɗo ɓe puŋƴi ɗo ɓe tawa ɗo alaa sago ɓe duttowa caggal ɗum sa so wonɗa e laamuji ɓe yaani ɓeɗo ma duttowa caggal walla ala kono ko ofna wanno ko guila adan e ko wittino ko guila adan wonko wanno ha heewi ɗum Abdoulaye Wade haalin ɗum yaane fonno yawde président Macky Sall waɗin ɗum yaane fonno yawde so wona mo cakanɗa mo guutanɗa mo wallanima kolla ɗum doole keddiɗo mo gar ɗum goppa ɗum ɗum wona hundeji beɓɗi hannde e nder leyɗele men ɗe ɗum no mbimi ni ko idrade hoore mum kañum taw e wiide sa wiiɗi sa wiye ɓeɗo ene mbaɗa yataw an a watta laaɓa laɓɓina hoore ma ha laaɓa jiiloɗaɓe wiide kamɓe ɓe mbi ko jubjubal jubanti peut être on jubjubal jubanti ɗum ɗon aussi peut être ko mataw koye ngal ɗon
walla ko fof koye nder kaɗo baɗon guesa jeeya? wonko weeɓi haalde weeɓani gollude, wonko weeɓi haalde fuɗɗo gollude weeɓani tabitinde. Saabu ko a suusat hunde fof jarma hen. Sa suusani a woɗɗoyta woɗɗoɗo puñƴiɗa mbimi noddeɗa jamma an poɗɗo hebde ko haalte ko jiita ko wona ɗum. mawɗo goto bamo mbaydi jengne wiya so hunde ko muuɗi oño so hunde ko munnama tan ne wawi oñade. wadde mi wona saɗɗenke to banggue politique kono gueɗe ɗe gona gueɗe belɗe no fewi. yimɓe gowi kala cuɓaɗo e laamu banden mbiyama ko tinno hoto hangue wat feere mbaɗa naggam o wat feere mbayani fonnoɓe rentindema ya hoppu kake janane fonnoɓe rentindema ya accu kono addanma caɗele ko ɓen duñanma ya watta pawma ka wawa mbima ka e waɗi ni ka e tolnima ɗo wadde ƴettowo ko wawa wiide no suura ɗum wona hunde wemde. mi jaɓi noon mboɗo yaade makko yowat kono no mbinomi nan ni yoɓe puɗɗo koye mabɓe kamɓe ardiɓe gardiɗo o mbiyo yimɓe yo culmo ɓe yataw hunde ko mum ala laɓagal. kadi ɓurɓe ɓaɗadeɓe ɓe aussi woɗɗaɓe fof kuuɓal wona jagguɗo ngo ga ɗum jagga o e piya ɗum waɗa wadde guut jopti ko moƴƴani laamu jopti ko moƴƴani laamu ɗum woni ko mbiyanmi tan a haalama yo fewne yo yuɓɓine so rewnama lawol ko nafo leydi ndi ma hulɓe woni yimɓe kono noon ɗum weeɓani kala kennonoɗo hen mbiyannoɗo yo wat a funƴimaɗa wawa yaade dañƴa caɗal dokkita caggal ko noon en tout cas ko gardigu way noon kadi ko laamu way noon hen sahaji kam hunde ne hawni seeɗa mais aussi no mbiɗani kadi ne foti wattede hakkille no fewi neɗɗo kam yooɓe gadoro e koye mabɓe haaɓe gayna soɓe gadorima koye mabɓe surtout kadi e wondiɓe mabɓe saabu eɗen jiiya ɗo laamu ara tawa ɓurɓe ɓaɗade jomumen ɓe ɓen kala ko beela mbaɗata kala ko jiiɗi mbaɗata tawa hay hunde tawata ɗumen hen wonno mbiɗani won tan Kumba jogiiɗo yumma e Samba mo ala yumma jafoɗadema yewtude ni mboɗo heewi wiide jeeyowo kosam cippowo ko nunɗi ko fof ma juuɗe makko moddu kono ɓoye moddu fof mawmen laaƴade o metto eyyi yewtu ɗum kayne laaɓi ko noon haw Samba Diop machallah nde ɗo toɓɓere bandiraɓe paami analyse ma e on fannu ko refti hen ko machallah ko kalɗa ɗo ko aussi hollitata ka dawriyanke woppu no mbiyatani ka dawriyanke emin gandi ka dawriyanke kadi machallah kalɗa ɗo ko ala ko wattate hen ɓennen toɓɓere men wonde hande noon koto banggue dawrugol on mo ganduɗa kanko woni Cheikh Oumar Diagne eɗen gandi o haalino ɗo haaluji faade ɓen ɓe ganduɗa kamen goni tirailleur en ɓe o wi wonde tirailleur en ɓe ko traître en haala ka woodi no haala ka yaltiri woodi woni yimɓe wonno jaɓiri haala ka kono woni yimɓe wonno jaɓirani haala ka ha haala ka e oɗo saaha woodi ɗo yetti on mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ittimo e gollal makko ɗum ɗon noon mboɗo sikki hankkadi taw ko wonti demande sociale saabu eɗen gandi won haaluluji goɗɗi ɗi ganduɗa jaltino ɗo umorade makko kanko Cheikh Oumar Diagne woni faade ɓen ɓe ganduɗa kamen goni halifaɓe diine hani woodi yaltuɓe to banggue diineji ɗi gone haalde ne mbaɗa réclame nden e on tuma hay hunde yiyaka kuulal pawangal e makko kono e oɗo saaha nde watti nde en jingal ɗo kuulal fawima e makko Abou Samba Diop hol yiyandema an e konguɗi ɗi ɗon Cheikh Oumar Diagne ha e kadi no ittirani e gollal makko halmata jarama ɗo ko loowe mawde woni ɗo par ce que ko loowe ndemnomi e min hono amenen e kanko e woɓɓe kanko e hoore makko e hoore makko min mi yaadani e neɗɗo haalde o ina fusa leydi saabu laawol no wi sa yi goonga a yennama ko goonga a andi a jogui hakke haalde a jogui seedantagal laawol jaggatama kono ɓeɗɗo musiba o haaɗoyde eyyi ɓeɗɗo musiba o haaɗoyde e gala keddigal ngal hade ko banggue politique kala ko wawi wonde so tawi mawɗo leydi o waɗi yiyande mum golle gollal mum sa wi a yaadani hen ene wawi daña caɗele kono kadi halimata neɗɗo ko neɗɗo tan Cheikh Oumar Diagne en jii haala mum en jii golle mum o waddama ɗon ko wate patrimoine bati nde wadna paale nde o gollima golle joɗɗe so tawi ko otoji ujunere wonno naaɗi ine majjina motoraji ɗine guitta ina nawa ina cownoya gila ko ɓooyi o heɓti hen ma won temedde jeenayyi pawɗe o liggima hen o waɗi omo yaade maw leydi ndi ɗiɗo haalde ɗo gaddi caɗele kono noon so ndettino banggue soir yewtan mo gasaɗo sino ko min yiyandam wonno wawno haaldude tawa wona directement ɗiɗo kongi
ha woda ko hakkille miijani en hoore mum woda ko jaggi woda ko sali goo mbiyen wonno ƴettannoɗo mbaɗo recruté yimɓe no nawa ko sénégal naji ko Blaise Diagne ganni kolliti hen Blaise Diagne bindannoɗo yimɓe no nawno tubakoɓe ata kañum wonno kañum halfina ɗum defte kewɗe ɗe jangguɗen kolli neɗɗo fof mo jogui noon fistunaji tati 3 francs wadde so tawi Cheikh Oumar Diagne haali sabude haalis wonno heddi ko haalde koninkoɓe wawnaɓe yo jaa eɗen gandi nden e guerruji ɗi galle fof ete ko yaddu neɗɗo ma jaala guel wiye yo yalti neɗɗo ɗum saabino ha koyeji men hewɓe natane arame jeenɗen jawdi men lomtiɗen won kinde anjeyaade waɗoyde koninkagal joni noon neɗɗo bawnaɗo jagga nana e arame ina wawi wannede ko yiɗa sen dokki yew joni ha joni militaire nan ɗo sa wone commandement a wawa sa renaki sa yamirama yawarnagam waɗat par ce que sa wiɗa wattade ka militaire wadde kamɓe wona mabɓe ko wawnaɓe ina mbaɗa hade koɓe koninkoɓe heddi ko caggal mum won yaltinoɓe yidde jeede koninkagal fayse gam dañde kayitaji e dañde hunde ɗum ko gueɗɗi ɗi guila keddigal halimata pour paama to banggue haalande ko wiɓe mbayi bandaɓe mabɓe ko neɗɗo no wawi wadde numade ka koninke tawa wona e teyaɗe ma sababu on tubakoɓe ne gandi nde ɓe jiiɗi jaggidde ɗo nde aɓe gandi ɓe mbawa directement huccodirde e yimɓe men ɓe e sernaɓe men ɓe e laamɓe men ɓe tawa ɓe gaddani koninkoɓe ɓaleɓe ɓe gona hakkude mabɓe e mabɓe en jii ɗum ina laaɓi goo ko ɓen nanata ɗemɗe ɗe ɓen gandata ko ɓe pewjata ɓen gandi ñawdale mabɓe ɓen gandi holno ɓe mbaɗata kala ɗe jiiɗa capantato koninke ɓalejo tubakoɓe ko tan gonata tubakoɓe kayen kewani yaade mais tubakoɓe jiiɓe jii ɓaleɓe cuusal mumen ɓe nawi ɗumen Versailles mais so tubakoɓe guittama ɗo e jakaɓo yo a toon to leydi France o kaɓe Allemagne ko tubakoɓe France tan toon kuuli Allemagne gaddi ɓaleɓe kuum nde ɓaleɓe ɓe gar toon nde kamɓe ɓe cikkano ni ko pentaɓe ko ni wona ɓe cikkamata ko goto ɓe ganda ɓe ɗo gummi mais ɓe jii cuusal mumen neɗɗo felle ha ɓawlo wi kuum wiyema yi so waɗini ko ɗe caama ɓe gandi ɓeɗo wonko jogui wadde ɓeɗo wawa habtade toon ha balliɓe ɓe kadi Allemagne jagguitaɓe ɓe mbaɗi banggueji goɗɗi ɓe mbaɗoyi Russie ɓe mbaɗi banggueji goɗɗi ɓe payi Indonésie ɓe payi Algérie e nandi hen ɓe gandi cuusal ɓaleɓe ɗum ñande wonde ko yewta wonde joni noon so tawi ko ga e Sénégal tubakoɓe jiiɗi jagguita ko yoga jiiɗi ittude wonnoɓe ɗo ɓe elman Boubacar ñande Diallo wali hokkuma yeew ko yimɓe mbi tubakoɓe ha wendu naggam o so tawi on pelli ha muusi kala e mabɓe doɓɓe naati toon so yalti wonko waɗa toon gontata ko hesɓe a tubakoɓe ganda ɗum ko kamɓe kalantaɓe ɗum donc gasde jaggitago ngu ko ɗon Cheikh Oumar wiya ko kamɓe gawe bandaɓe mabɓe mais holno ɓe mbarde beele ɓe tawi Samba Lawɓe Tiwawon o wangu muɗum ko ɓaleɓe gonno yesso omo ganduɗa ko kañum woni Vidal nde waddete poste balaji ene haaɓe ko ɓaleɓe wonno yesso e Nelson Noir nde woni salde ene wallude Vidal ko ɓaleɓe ɓe kennano yesso sen ƴeewi omo ganduɗa ko Albouri nde waddetede ko ɓaleɓe gonno yesso sen ƴeewi Mbamba Diako en sen ƴeewi ɓe ganduɗa ko Ladjo en ƴeewi Fodé Kaba Dumbo en Mamadou Lamine Dramé en Cheikh Oumar Paul Ol toon to diwan Bakel ko ɓaleɓe ɓe gonata yesso par ce que ɓaleɓe gandi ɓaleɓe bandumen kañen cuusi ɗumen jogui ñawdale mabɓe ɗe ha ɓen ɓaleɓe koninkoɓe mbatti wadde wiyeteɓe Loyi en e wiyeteɓe lieutenant Poti en jeeya tuba kono ñawdi ne jogui lappetake ne jogui foof ko koninkoɓe ɓaleɓe ballannoɓe hen wadde ko Cheikh Oumar Diagne wi kamɓe mbanno bandaɓe mabɓe ɗum no wawi wiyede ɓe pelli bandaɓe mabɓe ko ɓaleɓe kono beele ko kamɓe teyi ɗum woni ko haqqille yiyata hen beele ko kamɓe teyi to banggue noon jawdi kala kaldaɗo wonko yeɓete walla ligguiɗo ene jogui hakke yoɓede ɓe ligguima toon sen paati caggalide ɓe ligguima koɓe ligui ko ha gassi won heɓɓe wonɓe keɓani ɓe namnima toon jobdi mabɓe waɗi toon cowuji woodi wiɓe mawɓe France ɓe mbi mbaɗen feere ɓe koota Sénégal ko tiyara Sénégal ɗe wiyete kono noon ko leyɗele keeɗo goni hen soɓe garti ha toon mbaɗen feere joɓen ɓe garti ha ɗo ɓe paadi soɓe namnima ɓe keɓani namni ɓe keɓani ha felliti yoɓen pelluɓe walla yo mabɓe ha saɓa naggam idi ñingde ɗum ko leyɗele goɗɗe kono jii Abdoulaye Ly PA ko ɗo jeeya komo men kañum idino ñingde sifaji mbaɗi noon yen wi tan
ko min mi yaadani e ko no Cheikh Oumar Diagne wi directement ni voilà koɓe teerta hen voilà eɓe mbawno bandiraɓe mabɓe kono so haalino ko saabi ɓe goni ɗum o haali ko saabi e madde bandiraɓe mabɓe ko wonen cuusa ala ko ko saabi no o haala par exemple o waɗa expliqué o fammina ko jeeyi sababu o wi noon ɓeɗo pour ɓe jagguennimi kamɓe fof samoye tuuren kamɓe fof tubakoɓe cuusano yande ɓaleɓe directement koɓe kewi kamɓe ɗo ko fof Abdoul Bocar nan ɗon ko ma yenede boso e jagga en kaali kono ko ɓaleɓe ɓe kalano hakkude Moussa no Abdoul Bocar en kala gonɗo e tubakoɓe ɓe marano ɗum hayso ko bandi par ce que ɓe gandi ko ɓen keede mabɓe donc ɗum waɗi tongol ngol tan mbimi ko neɗɗo no wawi haalde goonga o haala ko waɗi dalilu tawa o feletake hen kono yoɓe ɗum musidɓe surtout kadi haala makko ka kadi hawri ko e ko ɓooyani tan président Bassirou Diomaye Faye ne waɗi discours mum voilà kadi ne waɗi nde ɓe ciftorto ɓen ɓe ganduɗa kamen goni tirailleur ɗum ɓe en ji pellital ngal o ƴetti kanko président taƴanimo hen aɗa woni kadi to galle laamoro mi taƴanimo hen par ce que Bassirou Diomaye Faye en yonta mabɓe o ɓe gardi ubbi ɗon kono ɗon goo laamu leydi France gonɗinano ko kañum waɗi ɗiɗi nde fellirta seeɗa seeɗa nde haali ko yimɓe seeɗa oppi heddiɓe kamɓe ɓe gari mboɗo yaade mabɓe on banggue ɓe noddi président Gambie o ara ɓe noddi président Guinée Bissau o ara mais janggo wannude président Bénin président hoto wolta président leyɗele jarnoɗe ɗe par ce que ɓeene koye men yimɓe mumen ko ɗo gonno ɓe gandi en kesam heso magal ɗum ko wawno fayso jamde ko lawol par ce que mayiɓe toon ɓe ma hen ko faysi min mboɗo yeɓaɓe on banggue wadde noon so tawi ɓe kaali kan haala mbaɗa ko fayida ha Afrique ne wiya mayanoɓe ɓe no foti ɓe maya hen min mbama waɗi tano 45 waɗi Indonésie mbaɗo Alsén Deme mbaɗon goɗɗo e goɗɗo no foti yimɓe maayi hen joɓaka mbaɗnaka hay batte wadde mboɗo yaade mabɓe e sifana mbaɗe hikka ni mi wiyani noon Cheikh Oumar ade ko historien ina añi haalde ko ina felde kono konngol wonno foti lelorade yimɓeɓe paama taw ala caɗele neɗo wawi feguitade yana woni alcool sella mais sa feguitima e konngol pour selluɗum weeɓa nan ɗon pour sellude ɗum weeɓani surtout kadi o ferguitinoma ñande en haalaluji keewi ɗum waɗi ni ha won wiyoɓe kanko beele to banggue communication ni omo jogui ɓe ganduɗa ne ɓaɗimo tawa so yonti haalde ne mbawa wallude koye satade kanko Cheikh Oumar Diagne no haaldata ko nandi hen ɗum ɗon fof andi Sénégal so haala yalti tan ha gandi moni fof wonno ko woni ɗon e lotta voilà ɗum ɗon wonno nde ɗon toɓɓere Abou Samba Diop payane toɓɓere meɗen tataɓire toɓɓere men tataɓire ala mi heddi toɓɓere société nde a heppi mbima heppu walla kabu en goɗɗoyani taw donc toɓɓere tataɓire nde toɓɓere nayaɓire nde woni gasnirde toɓɓere tataɓire nde ko alhaali Maimouna Ndour Faye eɗen gandi kanko ne omona e caɗele ko debbajo noon mo ganduɗa ko debbo dariɗo to banggue jayndiyankagal kono en ji guila nguɗo laamu ari ha hande omona haala makko kam ne heewi kadi caɗele kadi to banggue ɗe o dañata ina heewi en ji heccaji ñande alhamisa nde yiya ko gendarme aɓe gaari toon to ganduɗa kañum woni to gollirta to woni 7TV gari toon ɗum ko gam tettude ko ganduɗa kañum woni jeeyi makko ko jogui toon to banggue jawdi tawi ɗum ɗon ɓe mbi jeeyi sababu o walla ɗeɗon caɗele ummori ko to caɗele makko to banggue lawol woni litige mo ganduɗa ene wonno hakkude makko e groupe wiyeteɗo Bassirou Média Sen Média an walla ko 7TV kanko ko 7TV o jeeyi 3M multimédia o ko kanko jeeyi ɗum kono goldu o ina wayno ɗum ɗon caɗele nan ɗon to banggue litige tawi ɗum omo rewrono ɗum guila 2016 kanko e hoore makko o haali o wi ɓe gartili ɗo ko haala ko ganduɗa ko guila 2018 wonno ɗum ɗon foof wonko jeeyi sababu mo ganduɗa eɓe dewri ɗum e makko ɗum fof ko yidde telbinde koye ko nandi hen an o hol yiyannema e nde ɗo tan min mi woɗɗoyta hen mi wona fanniyanki mum eyyi ko Allah kaldanmi mi wona fanniyanki mum mi anda holko waddi ɓe kono mboɗo andi tan so tawi ɓe cuɓima kanko goto o wadde ɗum mi wiyata ko kanko tan wayi noon ɗo kono kala mo beela jagguirde won ɗi sifaji ne wawi jagguede noon laamu ko Allah waɗi laamu ne jogui cuuɗini muɗum ne wawi accudema ɗo yaaha sa oɗon ballodira walla jogui sababu nde laamu wala jaggude fof jagguma wadde gondigal mabɓe yaadude mabɓe nde ɓeɗo garani e laamu nde
wonko wonno hakkunde maɓɓe wonko ɓe gollotono wonko ɓe jaadanno nde yeehi haa ɓooyi woodi ko naatti hen donc ko wi tan yo laamu ngu tinnu kala hunde ko wiyete ko jobtagu so tawi no wini ko noon ko probléme tan jobtagu hakkude mabɓe walla wonɗo ɓe luurde mais kanko ngol ɗo ha yimi ko kalis mo foti wadde versé o ko golde média o fonno ɗum wadde versé ko ina tolno e 89 milliards kanko noon o wi wonde ɗum ɗon fof ko laamu koyɗe meɗa juuɗe laamu ngu nani hen ɗum ɗon fof ngam yidde telɓinɗemo kono ka ɗo haala ko ɓooyno ko gila 2018 ha pari kadi haala ka hortani taw mi ñaagotoma ƴeewa juste fannanke banggue sérieux haala hen eyyi kono ɗo aɗa wawi artude to ganduɗa e tuma mo ganduɗa kanko oɗo Maimouna Ndour Faye ko jaydiyanke mo ganduɗa machallah mantiniɗo omono jogui 7TV kanko ardi ɗum 3R multimédia o e kanko mboɗo sikki hay won gollorɗe goɗɗe to banggue médiaji ɗi ɗe ganduɗa ndewino ɗo o joguima ɗum walla kadi goɗɗe ni ɗe o jogui omo wattidme 7TV o e nde ɗo ɗum ɗo mais en jii kam caɗele makko keewi e gila laamu ngu ari nde par ce que en jii ñanden kadi caɗele kaalanoɗe ɗe to banggue kaalirɗe ɗe ndewani e lawol nde kanko omo jeeya hen hani omo jeeya eɓe ganduɗa ɓe kañumen voilà kañumen ɓuuri haalde omo jeeyano hen hani o waɗi jaltal o haali ko heewi ñande hen Halimata min mi waɗɗa hen so haalal aɗa andi kala laamu ngangu ina jogui cattirɗe muɗum kono gonga tan voilà kala laamiɗo ndiɗo leydi Allah ardinma an ardi RTS radio télé an ardi APS agence de presse sénégalaise an ardi Soleil woni jayde gendire nde ɗum ko an jeeyi mo wona gardiɗo leydi wonano e pouvoir ne jogui jayɗo mum social kala jayno ne jiiɗa ɗo ne yalta windetede e site kaleteɗo won politicien walla homme d'affaires walla khalife mawɗo cakkiɗo less ɗum ko ɗum woni toon hade noon wonɓe ɓe gonani e laamu ɓe hay wonɓe e laamu ɓe ene jogui ko mbaddata e woni yimɓe belde hande e laamu janggo kaɓa e mum ceerta e mumen yurnade ɗum wona hunde wemde ɓeɗo e woɓɓe awoɓe kala jagguɓemo so tawi koɓe jegui mo wona lawol ni kamɓene maɓe gaddu jani hen koɓe mabɓe maɓe gaddu site uji mabɓe maɓe gaddu walloɓeɓe ɗum ko laamu fof wawde wonde gaga kamɓe jeeyi RTS caggal Allah kamɓe jeeyi APS kamɓe jeeyi Soleil mais hatta ɓe jogui site uji mabɓe e jandi ngo mabɓe e jandi mabɓe ɓe kebli ne kala haala mabɓe ne ballitaɓe wadde no wawi en jii nden nde weeli nde hakkude Bassirou Diomaye Faye oɗo aɗa ɗum laamade e maître Ousseynou Diouf nde invité ɓe toon ha Bassirou haali maître Ousseynou Diouf jafoɗon meɗe wonde cukalel fayis ha ɓe gommi ɓe lawodiri saaha ngu e laamu tubanno omo wonde e ɓe saaha ɓe wonde e ɓeega ɗum ko golle niɓɓe ɗe mbeɓani famde hakkude jayniyankagal e dawgol ko hunde mettude famde an taɓɓe ko jiɗɗe gaccitaɓe ko jiɗɗa soɓe beldi ɓe jaadi soɓe mettodiri goto fof holla goɗɗo ko wawi ɗum waɗi mbiɗa woɗɗude hen mi ñaagoma ƴeewa goɗɗo fannu ko noon en tout cas ko wawi hen wonde foof kam eɗen gandi laamu ngarngu foof won tan ɓe ganduɗa ma mbiyani ko kañumen tan goni jopaɓe ɓe to banggue jaydiyankoɓe walla to banggue mawɓe ardiɓe jaydeji e nder leydi men Sénégal kanko Maimouna Ndour Faye noon kaɗo haala caggal nde gendarmerie ari ɓe battidima haytude koɓe mbino ko ɓe ƴetta ɗon ko wayno jawdi makko wondi ɗon ndi ganduɗa taw ne waɗi valeur ɓe mbawa ɗum nawde gam yeytoyde ɗum gam ɗiɗon 89 millions e kalis CFA ko heddi ko information goɗɗo komo min calmina kala no milliard ni komi kulɗo nane haalama gadana milliard mbi elle komi kulɗo sewo no mbiɗa 89 millions 89 millions ko ñande 13 janvier so hawri welede Allah ko nden o yahata o daroyto to yesso ñawowo ngam oɗon dossier wawa jokkitede fayne toɓɓere meɗen wattidide toɓɓere wattidide nde ko société woni banggue rendo en jii ɗeɗo balɗe foof so Allah beeli yimɓe o wi pittali ɗi kadi ne paaɗi sababu ne gueɗɗo cukalel ngel ganduɗa pittani mum yo ɓamato Malika ko viol kadi yanti hen kadi ngoɗo wargo vraiment warda kadi ɗum no ganduɗa ni hamni saabu tawa koye nder sande mais wiyete ko soidou so ɓurɗo andirede jaari ɗum koto Malika waɗi hande o mo ganduɗa ko kañum tuma hen mo jaggama eko jaymeji ɗi kaali ni o wi wonde ko kanko waɗi e on tuma aussi ɓe mbi o ko bannoɗo drogue o ɓe kaali hen ko heewi ɗum ɗon Abou Samba Diop hande o holko addantuma to banggue émotion
to bange kadi erango e jinnaɓe ɓe ha kadi e yimɓe ɓe kadi hande gonka mumen ka sabu hande caɗele ne kewi wadde te kala ko waɗi wiye jomum koko waɗi drogue o walla jomum koko serde haqqille mum e ko nandi hen eyyi woni ko kalɗanani ko tan so neɗɗiɗama moggede wiye ko bannoɗo drogue walla sellama dafi hoore sodne ordonnance uji addane poɗɗe nawe to Dumba to gam yiɗi yaltin ɗum hen ɗum fof ko haala kalɗanani ka ko mbiɗa jubal juɓɓe no mbiɗa ɗum ni foof ko état de jubal jubbanti wona gulet ɗo Malika ɗo e diwan dendagal caaliwol ngol ko woni ɗon ko ha yetti Gajja Ba sa yewtiɗo Malika ɗo ha yawti yeeso ɗon ha Jambalo ko nandi hen ha jettoɗa ɗon ganduɗa ko Deni Gueji Kañak en ɗon ko gueji takki leɗɗe cikkuɗe takki yimɓe koddi ɗon te sukaɓe ko yahoɓe sa ƴeewi tali o ko wayno vacance joni ko ujunaje temedere rewɓe woɓɓe nana ɓofti ha laɓaɗe kiltaji ha mbaɗam ɗo restaurant ji yeeyoɓe e ko nandi hen nden ladde sukkude weeɓani rende neɗɗo Malika ne ɓoyde ɗum saabi noon haɓe dañi commissariat debbo tiɗɗo woni ɗon kono foof dey goo kono ɗo kadi gonka kano yaari ni e nder galle jomum koko arno wadde 31 décembre ne ari kañum e ɓiye ne jogori waddide feete eyyi andi caɗele mbaɗi ɓe gowa ɗum tan ko nokku goɗo waɗɗino musibaji mbimami ummade Malika o banggue less o leɗɗe ɗe e jamma ñande foof ko badboniyankoɓe nane dundu he jamma fof ene jofa joni noon nden ko jignaɓe sukaɓe ene foti ƴeewede goho yaadiɓe ene foti ƴeewede wonde ɓiye ko Seylka tan 31 mbaali wuloyde ko gonga enen foof ken hoddiɓe mboɗo heewi wiide Issa yankoɓe lissamenkoɓe ene jiidi enen koddi jaam nanɗo ene yeeɓe ɗo mais noon renade hannata won jikkuji walla won wayloji andaɗo ñaali andaɗo waali ko ɓurti ko heddi hen ko aussi yo ƴeewe laamuji ɗi to banggue nden to banggue kisal ngal halimata ene ngakki saabu ko darto e tali ene yiilo ene haada e otoji ko ko yilto e tali ene reena ko ene waɗa ko banggue badboniyankoɓe e guy kalɗi te kadi kala musiba baɗɗo e aduna he ko police Sénégal ɓuri wawde yiitude guila e Nations Unies ɗon banggueji goɗɗi donc wadde nde yiitude nan ɗon kono rewnude laawol nde wadde ko ene saabo janggo goɗɗo wasa wattude ko way noon ɗon ene jara ƴewde no feewi kono noon ko wotanoɓe luwaji ɓe e ardiɓe ɓe soko wayno waɗi kañum kadi ñawoyte ɓinguel kaade dañi probléme ko hoddi o mballimo no yaltiri enen nannoɓe ɓe ko enen kadi mballata jomum no yaltiri so yalti kadi janggo goɗɗo suusa wadde ko way noon to banggue wawnude yimɓe wonde mon wiyolo koko heewi e société o laamu ngu ene jogui ko huccini hen loi o darnama ɗo kono kuule ɗe ne manki normalement no foti yarani koko mbimami joni ko tan daraki no feewi neɗɗo jaggue tan yimɓe dawa ƴeewa peeje hono yaltiri hen yaltude hen nde ko wiide aɗa andi ɗum kadi ko probléme ko bannoɗo drogue tan e o yano alcool hay alcool o ko bawnaɗo sene makko janimo poɗɗe e ko omonno hefi hoore omonno gadda poɗɗe aɗa andi oɗo e ko kabaruji kaali e joom suudu makko koɓe serɓe safe 15 jours ɗum ɗon foni jeeya e probléme aji makko ɗum ɗon aussi so jeema e probléme yo so debbo goɗɗo eyyi mais pourquoi ni ka an oɗo Abou Samba Diop pourquoi o acci ɓii ko o ƴetti ɓii janano kono woni ko mbiyami ko so tawi ko baɗɗo dog voilà sino ko kaadi kay to ɗoɗo kono ko wi tan bandi men tribunal darnaɗo Kemasa o guila tribunal o darna o dañano gardiɗo ko ɓoyano ko joni lebbi tati ko bandi men mbiyete Seydi Babel Dia ardi ɗon ko musidɗo no feewi o tawi ɗon ko dossier ji kewɗi ko mbinami o Malika ɗo o tawi ɗon ko jiiɓi ko heewi omo dari hen dande tinde mboɗa andi kadi ko wayni ballo en tout cas ko neɗɗo dariɗo wonno ko Kédougou woni Koungheul woni Kaffrine woni ko neɗɗo dariɗo no feewi kono tan mbimami ko Malika ha Malika montagne ha ɗo Mboboso wonɗo sa e sa fof ko wango wawama debbo wondama hirsama waɗama mboɗo yinno to banggue kisal e discours lamɗo o haala hen ɗum tengtina hen ɗum kono koɓe woodaɓe ko ɓeyte ko yoɓe nden kisal yimɓeɓe neɗɗo noon haalande fof kono yo mbaɗen fadde mabɓe nden kay kisal ngal en tout cas ne manki kadi oɗo drogue kadi ina addi caɗele no feewi te ete drogue wona hunde nde ganduɗa ko moƴƴere sukaɓe hande ko heewi nana kala ko e drogue o te drogue kam so tawi neɗɗo woppani ɗum tan ko probléme sa hangaka a mayat sa mayani a rafete raf mo ganduɗa
surtout kadi kanko dorog mbo ɓe mbi o ƴetti o ko mboɗo sikki ɓe mbi wiyete ko crack on dorog ko dorog ɓurɗo bonde ɓurɗo forde ko wiyetenoɗo ko chanvre indien en e ko nandi hen ɗum ɗo fof yiyamno mais oɗo dorog ko ɓurɗo o bonde ɗum kadi so yeehi ha yettima rendo men e rendo men ngo no wayni ɗon kadi no foti ƴewtede no foti aɗa anndi jaafoɗami ma on toɓɓe wonde sa heeɗima ɗahiru sa ko député mbiyowo ƴetten ko jeyɗen haala Ousmane Sonko wiya waɗe ko wiyete ko visa d'entrée kanko woɗo permis de séjour wonoɓe ɗo ɓe mbiɗeɓe abbade miijo makko seeɗa sababude won goɗɗum ko naate leydi men ndi ko wona enen gaddi sifaji goɗɗi jangguinen ɗo ngal ɗo legal ngal gonɗen ɗo joni ɓurɓe wonde ɗo ɓe ko caggal idiyankoɓe leyɗele kaaloji anglais ummiɓe afrique kala bonande inan ɗo e ngal ɗo leegal inen e nder cuuɗi ɗi e ko nandi hen wadde sénégal waɗani maîtrisé anda hol wonɓe ɗo ɓe hol kamɓe e sifaji mabɓe donc mboɗo yaari ko ɗayri sa wi ko kala naaɗo ɗo yo wat ko wiyete ko yo yop goo ande kaari naati ɗo o woni ko nokku nangam ko ɗum yiyande moƴƴere ko ɗum yiyande moƴƴere ɓurɗe bonde gonɗi ɗo ɗi pop ngoni ko caggal leydi ko yimɓe woɓɓe nanata ɗum ɗo sénégal andana foti hoɓɓe gon ɗo anda moƴƴuɓe wonɓe ɗo anda bonɓe won ɗo jegge hom tan ko dimo ko laaɓa ko kaalisere garɗo fof e won ɗo ha jibini musibbaji koɓe jeeyata e cuuɗi he ko e koɓe gonto e cuuɗi he ko bonandeji e ko moɗata ko ina huɗɗina no fewi sénégal foti ɗum ƴewtade ɗum saabi on ɗo dog ko ɓurɗo bonde dokaji kadi omon ɗo e leydi ndi caɗele mbaɗi te kadi enen kadi Allah waɗi kadi kala ko natɗen kadi en jaara hen tan ha en mbawa jamdinade so sukaɓe naati hen ko hunde hawnide hunde mettude en tout cas yo Allah won ballo yo Allah hokku en suturaji enen e ɓesguji meɗen foof Abou Samba Diop en gardama hen ha ɗo konngol ma battiningol yafnade bandiraɓe fanniyankoɓe sariya mi haale sariya mi anda sariya yafnade ɗaminanɓe mi haalan ɗumen ko mboɗo ɓeyɗo men gandal taw mi ɓeydan ɗumen mi usta ɗumen mi kongolam ko yafnade sikkunoɓe ma keɓe humpito dañande ko jino dañde ko ɓe gacca hakke ko anje ɗo yeewa Mouhamed Ndim e Aba Sarr dogueɗe ɓe lowannoɗe ɓe il faut ɓe cikkira ɓe cammita min mi wawna an woni ceerno mabɓe ɗum ɗon a weltanama Abou Samba Diop machallah mi weltima no fewi kadi toɓɓe ɗe machallah analyse uji ma mbaɗi fayida min kam hande kam mbiyammi tan ko alhamdulillah hande kam alim min kam hande no natirmi e 2025 mi ayi ɗum ɗo komi dogannoɗo ɗum ha tampumi donkumi min mi ronku ha woni waddude makko émission te émission mo jiɗmi waddude makko woni wona o ñande foof mami hande ko hande te hande ko par hasard tan bandiraɓe ɗum ɗon hande min kam 2025 mi natiri hen kam spécial mo ganduɗa machallah Seydi Diop ko ceernam ko jignaɗam ko sehilam kadi ko cattidiɗam ko foof machallah Abou Samba Diop en beltanimama no fewi beelam mo wonani kam no fewi no mbirumi ni tan e waddude makko yewtere nde nde tawno min kam ina gasa ni hande question ngajam ɗi tawno ponno yarude ni no cuusirmi ndimi Abbas ni taw mi suusiranimo noon nde tawno neɗɗo so wonde ceerno muɗum tan machallah oɗon poti famde no foti waade ni ɗum noon bandiraɓe on beltanama onon foof accuɓe ɓe haqqillaji mumen e yewtere nde wattuɓe hakkillaji men ñande fof mi corrigé oɗo fanno ka accude hakkille wattude hakkille ɓe mbiyatami ñande fof ko wayno Diallo en ko wayno Souleymane Dagre en kañumen fof ne mbaɗami hen corrigé mais nanɗo ɗum noon ko wattude hakkille kamɓe wattuɓe hakkillaji mabɓe e yewtere nde machallah eɗen jiiya message uji ɗi kadi eɗen jii kadi noɓe mbattita hen hakkillaji mabɓe ni ne hokka en softede no mbiraten ni foof e ñande foof en jettiɓe en jarniɓe a yettama en jetti Ali Fall to banggue caméra ji ɗi ko hande ko kanko en calmini Djiby Dieng goɗo wonde caméra ji ɗi hande ko Ali Fall machallah woppi ko waɗanno ari gam tournande en yewtere nde kono kadi to banggue montage ko kanko bandiraɓe Allah jarama on jarama aadi men e paamen pamminen so tawi gueno ñaawi ko aset paaɗo ɗo e nden enen kala yo en gone jaam on jarama